C'est bon. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama e oo ɗoo radio City FM immorde Koloma 88.1. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray wano anndirɗon non, si oo ɗoo leer yoni, haray karamokooɓe men ɓen ɓe seenoto ka radio ɗoo, ɓe ɓeydana en ɓeydalle labaaɗe, fii yo en ɓeydu faamude kaa ɗoo diina, fii yo en ɓeydu moƴƴingol e ɗe ngan ɗoo ngurndan meɗen. Haray, alhamdulillahi rabbil alamin, hannde karamoko me'en Oustaz Mouhamadoul Amine, ɓe seenike, ɓe seenorani en ɗoo mawduu hittuɗo, ɗum le ko mawduu fii honno ɓee ɗoo sahaabaaɓe tedduɓe, Sayyidina Boubacar Siddiq radiyallahu anhu. Haray tigi tigi on, Allahu subhanahu wa ta'ala on honno no teddini ɓee ɗoo, no mawnini fii maɓɓe. Haray ko ɓee ɗoo ɓe woni en e maakande fii muɗum, fii en ɓeydu anndude ɓee ɗoo tigi tigi on kelɗere maɓɓe nden no duuminoo, hino kelɗunoo haa weetaango hannde. Haray hino haanaa, hiɓe haanaa weltaneede, hiɓe haanaa jarneede, hiɓe haanaa ñentineede e golleeji maɓɓe ɗin. Haray non hiɗen wondi ka studio ɗoo e neene men Maymuna, e neene men Khadija, e koto men honno Ishaqa Bangura. Haray tigi tigi on ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray ko tooli mooɗon. Min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray onon musidɓe ɓen ka laawol kisal, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna, meɗen anndi hiɗon jenti audio on. Ɗum ɗoo kadi ko welo welo moolanaango. Haray ustaas ko teddungal e mooɗon, musidɓe men ɓen ka yaasi hiɓe jenti on, ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike, hiɓe jenti radio on. Haray tigi tigi on hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Tafaddal ya ustaas. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musidɓe julɓe, no Cheikh Mouhamadou Julde Bañam ma, ɓe maakiri ni, min ko Mouhamadoul Amine ibnu Abdoul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba, Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da'wa Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya, Al Madinatul Munawwar, da'imina du'at Conakry ɗo, kañum e imaamu on min al a'imma, wonɓe Conakry ɗo, inchallahu, no ɓe maakiri non haray e o radio barkinaaɗo inneteeɗo City FM wonɗo Koloma ɗo. Haray hiɗen wondi e ɓe journaliste ɓe meɗen ɗo, wano ɓe maakiri non Isaaqa e Maymun. Ɓe fof hiɗen wondi e maɓɓe ɗo no Cheikh maakirani on ni naane. Yewtere nde no ɓe maakiri non ko fii e o Aboubacar Siddiq. On anndi ɓay en yewti e nde fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non, ko mo Nulaaɗo lontini on, ko lontiiɗo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on yewteten fii mum hannde, Aboubacar Siddiq. Yimɓe ɓen, ɗen haani anndude ko hombo woni o Aboubacar Siddiq. Inchallahu, ko ɗon on wonɗon e fuɗɗorde e telemma e sahaabaaɓe ɓen. Sabu sahaabaaɓe ɓen, yimɓe haalaaji buy e yimɓe yewtereeji buy no yewtede fii maɓɓe. Ɗum waɗi en ɓanginay fii maɓɓe e yewtereeji goo toujours, inchallah. Hannde ko Aboubacar Siddiq. O noon, Aboubacar Siddiq, ko honno woni innde makko? Huwa Abdullahi bun Usman At-Tamimi Al-Qurashi, Qurayshi. Ko Abdullahi bun Usman At-Tamimi Al-Qurashi. Ko noon o innete. O jibina ɓaawo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tawi Nulaaɗo ko duuɓi 2 heɓi. Nulaaɗo no hecciri mo duuɓi 2. Tawi ko no honno innetee kanko Abu Bakr ka telem ado o naatde l'islam fil jahiliya, ɓe innayno mo Abdul Kaaba, woɓɓe no inna Abdul Uzza. Ɗee ɗoo inɗe ɗiɗi non hari mo joginooɗe ado l'islam o arde. On tuma non ɓay islam on ari, islam on inni mo Abdullahi bun Usman. Usman o, ko on woni baaba en makko jammaaɗo Abi Quhafata. Ko ɗum si ɓe innay Abdullahi bun Abi Quhafata. Ko Abdullahi bun Usman bun Abi Quhafa. An faami? Tayib. Ko non e l'islam on jammi mo e Abu Bakr. Fii honɗum o innira Abu Bakr? Li tabkirihi wa mubadaratihi ila qubuli da'wa. Sabu ko o yaawi jaɓude o da'wa heña. O wowlana, so o wowlana, o wowlana tun o wi'i ɗon, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Naam. O lannditaaki. Ko kanko woni arano e gorko mawɗo naatuɗo l'islam e suka. Kanko woni arano naatuɗo l'islam. L'islam on sifii mo, inni mo bi Siddiq. Fii honɗum? Li annahu saddaqa rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadisil Isra wal Miraj. Sabu ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno ɓe seenike dow ka Laylatul Isra wal Miraj. Ka ɓe seenike ka asamawuji, ɓe hollaama toon fow. Ɓe sentike, ɓe yawno, ɓe wolani Abubakar, ɓe inni, "A nani ɗimo ma on ko inni, wo yawno jemma dow o arti." Nulaaɗo maaki. On tuma Abubakar wi'i, si o wi'i ɗum pellet ko goonga. Sabu wahayu arowo e makko on no ɓuri hawnaade nun ɗon. Tippotooɓe dow ara adda wahayu on yaha, no ɓuri hawnaade ɗum ɗon. Abubakar ko ɗum jaabinooɓe. On tuma o gomɗin Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari mo gomɗin Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam fof ka konnguɗi e ka golle fof. E Abubakar no gomɗin Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi fewndo ado o naatde l'islam. Tawi Allah lanɗo gooto no fewnunoo mo law seex. Tawi himo inne Atik ado o naatde l'islam. Fii honɗum? Sabu yeeso makko ngon no wetti. Sabu ko o dandayno yimɓe, o okkora yimɓe. Hari ɗum fof himo anndira ɗum ɗon. Naam. Aye islam on ɓa o naati l'islam. On tuma islam on jonniti ɗon Atik. Fii honɗum? Li annahu awwalu rajulin basharahu rasul sallallahu alaihi wasallam bil itqi minan nar. Sabu ko kanko woni gorko, kanko woni arano e sahaabaaɓe ɓen mo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni weltiniri aljanna, o dandaama yiite. Honɗum woni sabaabe ɗum wonno? Ko ñande goo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe julni subaka. Ɓay ɓe julni subaka, ɓe salmini tun, ɓe inni, "Ene, ko hombo e mon hoori hannde?" Abubakar inni, "A, min dey, gila jemma mi anniyino, miɗo wondi e anniye, miɗo hoori hannde." Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ene, ko hombo e mooɗon ndaaroy nawnuɗo?" On tuma Umar ibn al-Khattab wi'i, "E, ya Rasulallah, nahnu sallayna subha wa lan nabrah, fa kayfa na'udul marda?" Miɗen juuli jooni subaka, ɓuri men hootaali, kono men ndaarita nawnuɗo ɗon. Abubakar inni, "Ana ya Rasulallah." O ɓanti hondu kadi, o inni, "Ko min." Allahu akbar. O inni, "Ɓe yeetino lan o musiɗɗo an julɗo Abdurrahman bun Awf no nawni. On tuma mi rewi, mi ndaari mo, si mi ari ka juulirde." Allahu akbar. Tawi ɗum ɗon kañum kadi o heɓi ngal geɓal ɗon. Nulaaɗo lanndii ɗon kadi. Ka ɓe julni subaka ɗon de ɓe woni e lanndaade ɗe lannde. Ɓe lanndii ɗon kadi, "Ene, ko hombo e mon itti sadaka?" On tuma Umar ibn al-Khattab inni, "Ma barahna ma'aka, ya Rasulallah, mundu sallayna, fa kayfa nusaddiq?" Gila min juuli subaka min sertaali e ma, min yehi taw, kono no min ittirta sadaka ɗum? Fa ajaba Abu Bakr, "Ana." Abu Bakr towni hondu, inni, "Ko min kadi." O wi'i, "Mi arno ka juulirde. Tawi miɗo jogii kuntum bireedi e paykun an Abdurrahman. Mi ari mi tawi to goɗɗo no toroo ɗo, no na fi sabilillah. Mi okki junngo on ka jiifa, mi ƴetti, mi okki, mi sakkii mo. Mi sakkii mo kuntum bireedi." Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe ɓanti yeeso maɓɓe jalbungol ngol, ɓe welti, ɓe moosi. Ɓe maaki, "Ya Aba Bakar, abshir bil janna, abshir bil janna." Weltoro aljanna. Allahu akbar. Weltor aljanna. Wa lidhalika kana awwalu man basharahu rasulu bil itqi minan nar. Kanko o wonno arano mo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni a dandaama yiite. Abubakar Siddiq. On jarama fota, on weltanama Oustaz. Wallahi ɗum ɗo no laba, ɗum ɗo jama on no haani ɗum andude ɗum ɗo. Harana ko ayɓe men ɓen andinta ɓe kon. Ɗum ɗo tigi tigi on honno ko ɗum ɗo hana andede tigi tigi on. Ko ayɓe ɓen andinta ɓe kon, andinta yimɓe ɓen ko wondema ɓe ɗo ko añeteɓe. Haray ɗum ɗon ko ella molanaɗo. Haray ɗum ɗo en nani ɗum ɗo, ɗum ɗo no laaɓani en, ɗum ɗo ko hadisaji selluɗi kelluɗi kadi. Haray tigi tigi on yo Allahu on yoɓon ko ɓuri moƴƴude e joddina Musa. Barakallahu fikum. Wa hakadha yadhharu fadlu Abu Bakr, Cheikh. Ko ni feeñiri ɓural Abu Bakr Siddiq. Sabu hari Abu Bakr Siddiq yimo aditotono e moƴƴereji ɗin e dewal Allah fop. Si ɓe waɗi, tawayno ko kanko ɓuri. Ko ɗum si Umar ibn al-Khattab wi'i, "Ma sabaqtu Aba Bakr ila al-khayri qat illa sabaqani." Min e Abu Bakr, min adondirali e moƴƴere hay ñande o tere so wana o aditila. Wa qala Ali ibn Abi Talib. Aliyu kadi inni huwa sabbaqun, Abu Bakr ko aditotoɗo. "Ma asbaqna ilayhi khayr qat illa sabaqna ilayhi." En waɗondirali e makko ado hay ñande o tere fi moƴƴere, so wana o himo ɓuri en, o attoto en ɗon ka moƴƴere. Ali ibn Abi Talib kadi inni ɗum, wano Umar ibn al-Khattab wiri ni. Ko ni Abu Bakr o wuruno e galle ɗowdi neema. Ari Allah lanɗo goto no waɗi mo jogi marchandise Makka, mo yeeyayno conci. O yeeyi, o mooɓi jawle ɗen fop, ɓay o naati l'islam, o sakki jawle ɗen fop fi ridan min Allahi wa rasulihi, fi Allah. Jawle makko ɗen fof o sakki. Hay Nulaaɗo Muhammad sallam ɓe inni, "A heddinanaali, ko on ɗum heddinanɗa ɓeygure ma nde?" O wi, "Allahu wa rasuluhu." Ko Allah e Nulaaɗo. Ko ni Abubakar wonirno. Tawi Abubakar, kanko e Nulaaɗo ɓe woɗɗondira duuɓi, ko duuɓi ɗiɗi woni hakkunde maɓɓe. Ko Makka ɗo Abubakar jibina. On faami? Nulaaɗo ko duuɓi ɗiɗi hecciri mo. Tawi mo ɓatti Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hay jikkuji ɗi e sifaaji ɗi. Sabu Abubakar Siddiq walam yasrab khamran qatta. Hay ñande o tere sey ko yaraali beere. Ɓay o landama, ko fi on ɗum hatta yara beere, ɓe lanno mo on tuma. O wi, "Li anna al khamra yudayyi'u al aqla." O wi beere bonna e haqqil. Kanko o yiɗa ɗum. Ado naatde l'islam. Wa kana rajulan alifan wadudan. Tawi Abubakar ko gorko newiɗo, yurmeteɗo, yiɗɗo wadde moƴƴere, jogiiɗo jikku moƴƴu, mutawadi'un, yankiniiɗo Cheikh Abubakar. Ko ɗum si Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kanat lahu kabwa khala Abu Bakr." Mi noddaali hay gooto e l'islam o, mi yeetimo. He, min de mi nulaama e ma naat e jaɓu l'islam o. So wona o tigi, o deƴƴa taw seeɗa. So wona Abubakar, mi wolan mo tun o jum, o wi ɗon kisan, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." O miijitaaki. Tawi Abubakar ko aaden jooma haqqil, aaden jogiiɗo ala basira, mo Allah fewni andi ko woni e wadde fewuɗo e goonga. Ñande goo, ben makko ƴetti mo, Abu Quhafa. Usman bun Abi Quhafa. Ben makko ƴetti mo, inni naɓi mo ka sanamuuji. Ben makko inni, "Ya ibni, hadhihi alihatuka, assummul awali." Wi ɗo, ko ɗi woni allaji ma ɗin, ko ya nunno ɗi momoɗa ɗi. Ɓe wi mo ɗum, ado naatde l'islam. On tuma, o wi, "Wo fa danawtu mina sanam." Ɓay o ɓattike sanamuujo ɗum, o wi, "Fa qultu inni jaa'iun." Min miɗo weela. Fatta imni, yandi o koran ko mi ñaama. Sanamuru, ko sanamuru lesaandu, jaabaaki. Falam yujibni, o jaabaaki la. Fa qultu inni aarun faksim. Min ko mi holɗo, acci okkorami ko mi ɓorno. Wo jaabaaki mo, on tuma hocci hayre molanaande, o weddi sanamuru ndu. O bugi ndu ka yeeso. Ɗum ko ado o naatde l'islam. Abubakar Siddiq. Ko ni wonirno fi Abubakar Siddiq. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ngurndan Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gila Abubakar naati l'islam, o muññi tampereeji l'islam ɗin fop. Fama wahana wa ma da'ufa. O lo'inkinanooki, o honaano aaden aamuɗo welsindaniiɗo diina ka. Ɓay ɓe nani ɗum Makka, ɓe fof ɓe moni. Ñande goo, E ɓe haldani mo o inneteɗo Utuba. Utubatu bun Rabia. O gabi Abubakar ka laawol. O hendi Abubakar, o luubi mo, o barmini mo, o luubi mo, o pii mo haa o faɗɗa ɗon. O luubi haa yeeso ngon fof ɓuuti. Haa ngayngu tu. Ngayngu tu. On tuma yimɓe makko ɓen nani wondema o waraama. On tuma Banu Tamim, o wi ko min Banu Tamim. On tuma Banu Tamim fof dogi ari. Ɓe ari ɓe ƴetti Abubakar ɓe tumbi mo. Ɓe jogi, ɓe tumbi mo e wudere. Ɓe ƴetti mo hiɓe wulla. Ɓe immi ɓe ari. Ɓay ɓe ari, ɓe wi wo wallahi, ɓe yeeti Ugbat. Utba oɗo ɓe inni mo. Wallahi la in mata Abubakar la naqtulannak. Wallahi si Abubakar maayi, tawi mo faɗɗa. Si o maayi, wallahi min warete. An Utba, wallahi min warete. On tuma ɓe fof ɓe hundi Abubakar, ɓe okkori mo ɗon ko ñaama. On faami? Ɓe wifi mo ɗon, ɓe okkori mo ndiyam ɓuuɓuɗam. Ɓay o ɗiwti, awwalu kalamu, aranum yewtere Abubakar nde. Ɓay o ɗiwti, o wi, "Akhbiruni ma fa'ala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam." Yeetelan kon ɗum waɗi Nulaaɗo. On faami? Abubakar ko ɗum woni yewtere nden aranum. Tawi ko ɗum maapi. Falamuhu, on to ɓe fof ɓe inni, "Hiɗa wayi wano ni, hiɗa wowla," ɓe inni, "Okkore o ndiyam o yara." Taw haa o hetta nafsahu wonki makko ki. Ɓe addi ndiyam o wi o yarata. Fa aba an ya'kula aw yasraba hatta ya'lama ma fa'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. O sali ñaamude yara, o wi haa o annda fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓe tawi so ɓe wowlanaali mo fii Nulaaɗo, o ñaamata, o yarata. Ɓe inni mo, "He, Nulaaɗo no ka Daarul Arqam bun Arqam. Hino mo ɗon." On tuma Abubakar, on tuma inni neene mum, yo wallu ɗum no hewtiroya ɗon. Neene makko inni, "Ko tuma ñaamuɗa yarɗa." O wi'i o ñaamata, o yarata, o yi'aali Nulaaɗo. Aqsama, o wondi. O wi'i, o meeɗata ñaamete e ndiyam fop, hatta yara Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Haa o yi'a Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On faami? On tuma, o immi, himo immo fuɗɗo yande, neene makko tambi mo, o wengi neene makko, kana yattaki ala ummihi. O hatay, o wata yaade moƴƴa haa ɓe hewti ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi tilkal haal. Tawi himo e nden tampere, kanko Abubakar. Nulaaɗo ɓay hayni kemo fa qabbalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo lunni Abubakar Siddiq. Ɓe maaki. On tuma Abubakar Siddiq wi, "Ya Rasulallah, mi faala ya torano lan neene an, yo naatu l'islam, Allah danda mo yiite." Tawi de a yii mo nawni kono ko ɗum ɗon anni mo. Nulaaɗo torani neene makko, neene makko naati l'islam. Ko ni woniri fi Abubakar Siddiq, Cheikh. Walamma kataba, ɓay Allahu lanɗo gooto on. Walamma kataba Allahu li Abubakar. Nde wonno Allahu lanɗo gooto muuyani Abubakar, an yakuna ma ar-rasul. Yo wondu e Nelaaɗo. Yo wonu ɗimmo Nelaaɗo. O woni ɗimmo Nelaaɗo. Ɗimmo Nelaaɗo ka fammeere, Gaari Sawru. Ɗimmo Nelaaɗo ka tilli sooru Badri, moƴƴinano on ndun. Ko ɓe moƴƴinno ka Nulaaɗo wonno no toraade Allah ɗon. O woni ɗon ɗimmo Nelaaɗo, imo torodaade e Nulaaɗo Allah ɗon. O woni ɗimmo Nelaaɗo kala ka geeriji, ka jihaadu fop, kala ka Nulaaɗo se kamɓe seento. O woni ɗimmo Nelaaɗo ka satti wo, ka hoyi wo, ka newi wo fop, o sertata e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala wondigal labangal. Wondigal labangal. Kala fii telemma julɓe ɓe fop, o woni ɗimmo Nelaaɗo fii muɗum. Ko ni wonirno fii Abubakar Siddiq. Ko ni woniri ɓay, ko honno woniri noon jonnugol mo ngal lontal, Cheikh Abubakar? Ɓay Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam feƴƴini. O wondi e Nulaaɗo haa Nulaaɗo feƴƴini. Ɓay ko Nulaaɗo feƴƴini tana moolanaaɗo wanno. Cheikh. Yimɓe ɓen ɗenƴande ko ɓe ɗenƴi kon haa hannde ɗenƴande waɗaali sifa ɗum. Ɓay Nulaaɗo feƴƴini. On tuma, fop haqqille mum sotti, haa Umaru kan jogii kaafa. Inni wiiɗo mo Nulaaɗo maayi wo taƴay daande makko. Abubakar e liimaanu mum lugguɗo. Abubakar ari tun dari inni, "He ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut." Kala rewaynooɗo Muhammadu, awa hannde Muhammadu maayi, si ko Muhammadu rewaynoɗa. Si tawi noon ko Allah rewata, Allah ko wuuruɗo mo maayata. On tuma o janngani ɓe aya Qur'ana o, aya Qur'ana ka suratu Ali Imran. "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ka suratu Zumar. Ko a maayoowo, yeetoɓe kamɓe kadi ko ɓe maayooɓe. O janngani ɓe o aaya kadi ka suuratu Ali Imran. "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Faman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an. Falan yadurru Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin." Machallah. Ko ni o aaya no suuratu Ali Imran. O wi, Nulaaɗo wonaali so wona Nulaaɗo tun kadi feƴƴiniino. E si tawi woni o maayi, onon kañum kadi o huccita e ko wonno ɗon kon. Kala huccutuɗo woni e ko wonno kon, ɗum lorrata Allah hay huunde. Allahu lanɗo gooto on yoɓay yettuɓe Allah ɓen moƴƴere. Abubakar jaabii ɓe ɗum nden ñande. On tuma Allahu lanɗo gooto on waɗi. Kala muhaajiriina iwɓe Makka fop, ɓe ari ɓe mooɓondiri ka juulirde, ka Masjidi Rasul. On tuma yimɓe Madina ɓen fop, ɓe mooɓondiri, kamɓe kadi ka Saqifatu Bani Sa'ada. Fii amrul khilaafa, fii telemma lontal ngal. On tuma Abubakar ɓay anndi wondema Ansar no ka Saqifatu Bani Sa'ada. Abubakar on tuma immi ɗon, ƴetti Umar, Abubakar e Umar e Abu Ubaidata bunil Jarrah. Ɓe tato ɓe immi, ɓe ari. Ɓe ari, ɓe tawi ɓe yimɓe Madina ɓen, Ansaaru en hiɓe yewta ɗon fii khilaafa on. Ɓe inni wo lontal ngal ko enen, sabu ko enen werni Nulaaɗo. Ko enen walli mo, ko enen werni muhaajiriina en. On faami? Ɓe inni ɓe ɗum. Ko menen ɗo werni on, ko ɗum ɗo waɗi, ko menen lontoto. On faami? Allahu lanɗo gooto o waɗi ɓe, ɓe yewti mawqifu mum. Muhaajiriina en kañum kadi ɓe yewti. Ɓeya yewti. On tuma, ɓe tawi Abubakar Siddiq ino jogii senndondiral, no jogii ko hay gooto jogaaki. Kamɓe muhaajiriina e Ansaar, ko hay gooto jogaaki. Ɓe wi'i, go'o go'o, Rafiqur Rasul, ko kanko won yaadayno e Nulaaɗo. Ka fergo, ka fammeere Gaari Sawr, balɗe tati kamɓe wonduno. Kamɓe ardi Madina. On faami? Nawnaare Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nden, ɓay Nulaaɗo nawni, ɓe innuno ya aba illa Abubakar. Hay gooto julta so wonaa Abubakar. Nodde Abubakar. Ko Abubakar ɓe yamirno e julno. On faami? Ko kanko wonno, Abubakar wonno ɗimmo Nelaaɗo e piiji ɗin fof. Ɓay ɗum ɗon fof sifaama, Umar ibnul Khattab fonti junngo mum ngon, pooɗi junngo Abubakar ngo, salmini mo, inni, "Mi jonnima ko a woni lanɗo am." On tuma muhaajiriina e Ansaar fof, ber wonnooɓe ɗon fof, kañum kadi fonti juuɗe, ɓe inni, "Min jonnima laamu ngu." Ɓe fof ɓe jaɓi. On faami? Awa, ɓay woni e talaataare nden, ñande 14, wano ndu lewru paran ɗo ni, ñande 14. Nden ñande, ɗum ko bimbi Saqifa on. Nden ñande ɗum hitaande nden ko yarata ko duuɓi 13 fergo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ñande 14 ndu lewru paran. On tuma Abubakar waɗani ɓe yewtere. On tuma noon timmi, on tuma wonangol mo ngol fof, wootangol mo ngol fof wootani mo. Fof on tuma haaldi jooni ko kanko woni khalifatu Rasulullah sallam. Kanko lonti. On faami? Kanko woni awwalu khalifatu rashidin. Kanko woni arano khalifa e feewɓe lontiɓe Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ɓay ɗum ɗon, ɓay ɗum waɗi, Abubakar ƴetti discours, hutuba makko o. Discours, awwalu discours makko o. Hutuba mo fodduɗen hannde. O wi'i, on tuma o ƴawi ka ganngunal, o wi'i, "Ayyuhan nas, inni qad wullitu alaykum wa lastu bi khayrikum. Fa in ahsantu fa a'inuni, wa in asa'tu fa qawwimuni. As-sidqu amana wal kadhibu khiyana. Wa da'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhudha al-haqqa lahu. Insha Allah. Wal qawiyyu fikum da'ifun indi hatta akhudha al-haqqa minhu." O wi'i, "La yada qawmul jihad fi sabilillah illa darabahumullahu bizzull. Wa la tashi'u al-fahishata fi qawmin illa ammahumul bala. Ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu. In asaytu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum." Ko ɗum ɗo wonno discours Abubakar. O wi'i, discours laɓaaɗo. Discours laɓaaɗo, o wi'i, "He, ko onon yo yimɓe." O wi'i, "Min mi lontinaama on, kono mi ɓuraa on moƴƴude goy. Mi ɓuraa on moƴƴude. Si tawii wonii mi moƴƴinii, wallee lan. Si mi bonnii, ittee lan." Ko noon haaniri. Ko ɗum ɗon haani e hooreejo. O wi'i goonga ko hoolaare, si goɗɗo jokki goonga fof hooloto mo. Fenaande ko janfa, si goɗɗo jokki fenaande fof o wowlay tun fof purƴa. Pellet. On faami? O wi'i lowɗo on, kala lowɗo e mo on, haray ko dolnuɗo e an haa o hetta goonga makko. Kala e mo lo'a heɓuɗo e jon jawdi, ma dambe e mooɗon, ko lowɗo e an haa o hetta goonga makko. O wi'i yimɓe waɗuɓe jihaadi, ɓe accataa, ɓe tertotaako ɗum so wanaa Allaahu lanɗo gooto on liɓay albalaw e maɓɓe si ɓe accitii jihaad. Waɗugol jihaad. O wi'i, wo bone, nambara, ɗum ko jeeno, e ko wayi wa mum, saakitotaako e yimɓe, so wanaa Allaahu lanɗo gooto on waɗay albalaw e leydi ndi. Ka ɗum saakitii wo. O wi'i, ɗoftee lan, fadde ma miɗo ɗofti Allah e Nulaaɗo. O wi'i, si mi yeddi Allah e Nulaaɗo, alaa ko ɗoftoɗon mi. Ko ɗum Abubakar yewti. Awa, on jaaraama fota, Oustaz, haray min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. En joddi oɗo discours ɓee ɗo, haray hiɗen foddi e oɗo enen kadi hannde. En torike Allahu subhanahu wa taala on enen wo laamiiɓe en ɓen wo, yo Allahu on arsiku en ñentingol ɓee ɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo. Yo Allahu on moƴƴin, o malna on, o hisina en. Haray yo jama on yiltito moƴƴa e ɗii ɗo qissaaji. Ɓayru ka dernier kadi en jonna e numéro Oustaz en on. Hara ɓe maakanoyay en ko defte honɗe ɗii ɗo qissaaji yiyetee e mum, hara ko selli. Ɓayru ɗen anndi ayɓe men ɓen, hiɓe mari defte, hiɓe mari binndi, hiɓe mari no ɓe tooñirta, hiɓe mari no ɓe yennirta ɓee ɗo sahaabaaɓe. Haray tigi tigi on yo danndo en hawrindirgol e maɓɓe. Haray tigi tigi on ko yen anndu ɓee ɗo ko haanaaɓe faameede, ko haanaaɓe ñentineede kadi. Haray tigi tigi on o weltanaama Oustaz, haray continue mawdu on. Haray neeɓataa hewta ka jonneten ɓe numéro on ɗon. Hara ɓe waawi noddude inchallah. Naam, Oustaz. Oustaz, e telemma, ɓay o waɗi hutuba o gayni. Konu on tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fewndo ko ɓe nawni ɓe hebilno konu waɗoowo jihaad, ɓe inni ko Usaama wonata hoore. Usaama noon ko paykun ko duuɓi 18. On faami? On tuma, ɓay Abubakar lontike, o wi'i kon ko Nulaaɗo eɓɓunoo kon, wo ɗum hunnete konu ngu. On faami? Konu Usaama ngu. On anndi ko Usaamatu bun Zayd e bun Haaris. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi mo fii teddungal, teddingol baaba en makko, ko yannooɗo e jihaadu, Nulaaɗo imminno mo, yo ɓe yahu ɓe Saam, takko Saam to, fii ka lanɗo o, lanɗo italiyankeejo, tawi mo inne Hirqal, tawi o bewi moƴƴa, o watti liɓude galleeji julɓe ɓen ton. On tuma o immini ɓee ɗo, ɓe yahu ɓe waɗoya jihaadi o. Nden ɗum ka sana samina minal hijiri, ka hitaande jeetataɓere. On faami? On tuma o immini jaysu Usaama, on tuma ɓe fokkiti jaysu Usaama. On faami? On tuma, on anndi Usaamata ko Usaamatu bun Zayd. Zayd on ɗon ɓay o yehi, kamɓe yahunoo ton. Haray honno hiɗen darto ɗo, musiɓɓe men ɓen waɗana en. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama fota, on jarnaama moƴƴa. Yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray on fop mooɗon hiɗo weltana. On fop mooɗon meɗen weltani on, meɗen du'ani on, meɗen jarni on. Haray tigi tigi on o weltanaama, on jarnaama. Haray tigi tigi on koto Alpha Oumar Diallo, meɗen ɓurti o weltanaade moƴƴa, bindi mon ɗin no laba. Haray hiɗon defandude kadi defande labaande ko wonɗon e defandude ka. Meɗen weltani on e ko wonɗon e windude kon. Haray on fof mooɗon meɗen du'ani o weltani on moƴƴa. Haray en weltanike kañum kadi ɓee ɗo maaketeeɓe Balde. En weltanike kadi jaaja am Fatimata Bari. En weltanike kañum kadi jaaja men Moussa Diallo. En weltanike kañum kadi ɓee ɗo maaketeeɓe Balde. Haray Laawol Kisal on no weltani on, équipe on fof no weltani on. Koto Alpha Oumar Diallo meɗen ɓurti o weltanaade moƴƴa. Haray tigi tigi on e ndeya ñande ka darsu to. Hiɗen anndi woɓɓe winnduno ɗon binndi, jaɓɓiti ɗon binndi ɗin, winnditi ɗon, jaabiti ɗon, ɗon kadi tawi no laba moƴƴa. Haray ɗon kadi meɗen ɓurti on weltanaade moƴƴa. Haray on fof mooɗon meɗen weltani on. Haray en ɓurti kadi weltanaade El Hadj Abdoulaye Sow. Haray tigi tigi on o weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Yo malnu en, yo hisin en, yo okkor en kala ko nafata en aduna e laakira. Yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakira. Haray en weltanike kañum kadi jaaja men Aissatou Diallo. Haray tigi tigi on meɗen weltani on moƴƴa. Haray jaaja men Aissatou Diallo maakete ɓen Ummu Mouhammad. Haray min weltanike on moƴƴa. Haray en weltanike kañum kadi koto Boubacar Diallo. Haray on fof moɗon weltanama. Audio on partagé mo, partagé mo, partagé mo. Haray karamoko men no kontinande makko on. Haray hiɗo wawi noddude oɗo numéro. Haray numéro on wano andirɗan noon. Haray tigi tigi on honno min jonna e on mo inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, min arti e moɗon, haray on yaafoto. Hari hiɓe humpitude nga kumpitale ko ɓe honno acciraga humpitugol. Haray on humpitike kumpitira ɗen. Haray hiɗen artude maako karamokoɓe men ɓen. Haray tigi tigi o wano andirɗen noon. Haray ko Radio City FM wonɗen 88.1. Haray meɗen wiya on ko saɗi moɗon ko toli moɗon. Tafaddal ya Oustaz. Oustaz. Naam. Usama bun Zaid. On ɗon, ben makko, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam immino ben makko yo ɓe yahu Yaman to, ɓe haɓoya. Allahu lanɗo go to waɗi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Ɓe maakuno, ben Usama, Zaid bun Harith. Naam. O jonna hoore on, darapo on. Si tawi o maayi, yo Ja'far bun Talib ƴettu. Si on ɗon kañum kadi warama, haray yo on ɗon kadi wara. Si on ɗon kadi warama, yo Abdullahi bun Rawaha ƴettu. Naam. Ɓeɗo tato ɗon ɓe feƴƴinno, ɓe warano e on jihadu ɗon. Allahu Akbar. On, ben Usama ko ɗon wara. Allahu lanɗo goto waɗi Khalid bun Walid, kañum ƴettuno darapo yeehi haɓi ɓe, fooli. On tuma Hirqal en ɓe dogi ɗon, ɓe iwi fes, julɓe ɓen hetti hoore mum e nden nokkure. Allahu. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam immini, jonni noon Usama. Ɓe inni Usama wonoyta hoore jihad, yahugol waɗoygol ɗo, sabu teddungal ben makko ko waɗano kon. On faami? Abubakar inni joni, Usama, kañum kadi ko Nulaaɗo wanno kon, bonnitata ɓe, wi o ko paykum, duuɓi 18. Accu lontine, on tuma yo o, on tuma o yawa Usama waɗɗi Abubakar ɗowti ɓe. Naam. Ka o ɗowtata Usama en waɗugol jihadi nin ɗon. Naam. Ɗum ko golle Abubakar ɗen, premier golle makko ɗen. Ɓay o gayni hutuba o, premier golle makko ɗen. O wi, on tuma oya waɗɗi. Abubakar in, oya win, Usama inni, he Abubakar, an ko ya waɗɗo, min mi seppa ko, ko an woni khalifatu Rasulullah. Allahu Akbar. On tuma o wi wo, o wi no, o wi mi wata tippo, mi waɗɗotako, ko an waɗɗoto. Allahu Akbar. O waɗɗi nula, on tuma Abubakar waaji Usama. Inni awa, haray, mi tori kema ko ya accu Umar ibn al-Khattab, ɓay miɗo lonti tum, menen ɗiɗo men wonda Madina ga. Allahu Akbar. Ono yahu, kamɓe ɓe yehi. Allahu Akbar. Kanko e Abubakar, e Umar ibn al-Khattab, ɓe wondi Madina. On tuma, Allah lanɗo goto waɗi, Abubakar wi ɓe, so yehi noon, la takhunu. Wata on janfodeyi, la takhunu, wala taghdu, wala tumathilu. Wana yon waru, wana yon waru goɗɗo maaya tun. Noppi makko, ma juuɗe makko, ma awra makko, o. Wata on waru kadu nayeejo, wata on waru paykoy, wata on waru rewɓe. Naam. On faami? Wata on soppu leɗɗe ɗen, wata on sunnu leɗɗe maɓɓe ɗen. O yamiri ɗum. Naam. Ko ni o yamirno Allah lanɗo goto waɗi, Jaysu Usama en, ɓe immi ɓe yehi. Kay on tuma ɓe yehi tawi balɗe ɗen, ɓe yehi hella sabu ina, balɗe 70. Allahu Akbar. Ɓe wonoyno. Sabu ina yawman, balɗe 70 Allah waɗi, ɓe fooli, Jaaraama. ɓe waɗi jihad, on no Abubakar yamiri ɓe noon, ɓe fooloyi, ɓe arti. Naam. On tuma ɓe arti Madina. On jaaraama. Ko ni wonirno fi Abubakar Siddiq. On jaaraama fota, mi weltani ko moƴƴa. Hara hiɗe waawi jonnude jama o numéro o. Naam. Hara ɓe waaway, noddude si woni si ɓuri ɗo seeɗa. Naam. Haray gayntee ɗon Oustaz jonnen ɓe numéro o, inchallah. Naam. Naam. Awo, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓay feƴƴini. Naam. Ɓe fof ɓe inni hannde kadi. On tuma fitina immi mo haa hannde fitina immaaki o. Wano mum Seex. Allah. Haa hannde si fam fitina immaaki. Ɓay Nulaaɗo feƴƴini. Yimɓe ɓen inni, "Hey, hannde kadi, minen min ittata zakka. Min jonnata ɗum hay gooto hannde kadi jawle amen fi sabil, mi sakkotako hannde kadi." Ɗum kontinta, ɗum ko fewndo Nelaaɗo. On tuma Abubakar. Hannde kadi woɓɓe ɓen immi, inni wurin min ko mi annabi. On faami? Ok. Wano Musaylamatul Kazzab. On immi, jeyaaɗo min Bani Hanifa. On inni kanko ko annabaajo. On tuma debbo goo kadi, kañum kadi immi toon, imo inne Sujah. On faami? On kadi immori, Yaman to, o wi, immori, e Syrie to, on faami? On kadi inni kanko kadi debbo on ko annabaajo. O inneteeɗo kadi Aswadul Anasi, heede Yaman to, on kadi inni min kadi ko mi annabi. Ɓee ɗon fof, on tuma fof saaki hannde kadi jokki. Buy ko gomɗinno naati l'islam, yalti jokki ɓe fof. On tuma Abubakar wi'i, "He, mi fuɗɗora haɓude ɓe innuɓe ittata zakka." Umar inni, "He, haɓugol ngol no ɗa anndi Allahu lanɗo gooto on, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe yamirino en yo men haɓu yimɓe haa ɓe inna ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haray gasi. On tuma Abubakar inni, "Wallahi, mi haɓay kala innuɗo, kala ƴettunooɗo ɓoggol, jonnaynooɗo Nulaaɗo ɓoggol gootol, ko humirte ngelooba, si o jonnaa langol, wallahi mi haɓay mo." Allahu akbar. Kala senndindirɗo zakka, julde e zakka, wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zakati, mi haɓay mo. On faami? On tuma Abubakar wi ɗum, Umar anndi e koye goonga woni, koye moƴƴere woni. On tuma Abubakar fecci groupaaji ɗi, ko waɗoyta jihaadu fi sabilillah kon, o fecci e pecce ɗen, o waɗi e pecce 11, darapooji 11. O waɗi Khalid bun Walid, hoore ɗa, Ukrumat bun Abi Jahal, hoore ɗa, Amru bun al As, hoore ɗa. On faami? E ko hina ɓee ɗo fof, e darapooji 12. Ɓe fof o immini ɓe yahugol waɗoya jihaad. Abubakar ko noon waɗiri jihaadu on, haa Allahu lanɗo gooto waɗi, ɓe haɓi murtaddiina murtunooɓe ɓen fof, haa ɓe naadi ɓe e diina Allah. Abubakar winndi leeter, o yeetii ɓe, o inni, "Yahe," o jonni mo be e ɓe 12. "Yahe tawon ɓe e murtuɓe. Yeeteeɓe, inna shaytana lakum aduwwun, fattakhiduhu aduwwan." Seytaane ko gaño mon, jogitee mo gaño. "Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir." Ka suratu Fatir. O inni ko seytaane noddata fedde mum nden ko naatugol yiite. Acce. "Wa inni qad ba'athtu ilaykum," min mi nuli e mooɗon. E muhajirina e ansar. Si tawi woni on jokki, alhamdulillah. Si tawi woni kala mo jaɓaali, mi haɓay mo. Ko noon Allahu lanɗo gooto waɗiri, ɓe naɓi leeter on. Ɓe yehi, ɓe waɗi jihaadi on. Ɓe fooli on tuma, haa on tuma ko yaltu murtunoo kon fof, arti ka l'islam. Fitna on iwi, l'islam on hetti doole. Haa Allahu lanɗo gooto on waɗi, e kalimatu tawhid on hetti doole. Haa ka nde hitaande wano duuɓi 11. Ko noon on tuma Allahu lanɗo gooto waɗiri haa ka 12. Ko ɗon wonno duuɓi 2 wonno lontal makko ngal, kanko Abubakar. Allahu lanɗo gooto waɗi, o immini, e yehi haɓoyi, o tawi on tuma ko Hirqal e lanɗo Ruumu on. Ko Ruum, kañum e Siri. E ɗo taw kan honno Faris. Ɓe Fursuɓe, ko ɓe ɗiɗo ɓurno jogaade doole e aduna o. Allahu lanɗo gooto waɗi, o immini batalionji Khalid bun Walid en, e yehi, e haɓoyi ɓe. Abu Baydata bunil Jarrahi. Ɓe ɗo fof ɓe immi, ɓe yehi Yarmuk. Hitaande duuɓi 13 fergo Nelaaɗo. Ɓe haɓoyi ɓe, haa Allahu lanɗo gooto waɗi, ɓe hunnani ɓe fes, lislaamu naati toon fof, seex. Ko ni Allahu lanɗo gooto on hoddiri lislaamu naati toon. On jaaraama. On tuma, Allahu lanɗo gooto on hoddiri. Hannde kadi, nawnaare Abubakar nden hewti. On tuma, Abubakar nawni e nder balɗe 15. Allahu akbar. O nawni, kanko Abubakar. On tuma, e ɓay o nawni e nder balɗe 15, Allahu lanɗo gooto waɗi o feƴƴini. Lontal makko ngal ko duuɓi 2 e lebbi 3, e balɗe 10. Duuɓi makko ɗin ko 63. Ko ni woniri fii Abubakar Siddiq. On jaaraama fota, Ustaz en, haray min weltanike on, min jarni on fota. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗon ka Radio City FM 88.1. Haray numéroji ɗin noddoton ɗin ko 622 83 46 46. 622 83 46 46. Naam, woɓɓe seenike hiɗen wernude ɓe, Ustaz. Naam. Naam, wa aleykum assalam wa rahmatullah. Naam, ko Diallo Alpha Mamoudou ɗo Madina. Cheikh Alpha Mamoudou, ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna, meɗen weltani on, ko tooli moɗon, Cheikh. Wallahi, min kay miɗo weltani on, miɗo du'ani on, miɗo toro Allah, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin, amin. Wona joddi ndi Jannatul Firdausil Aala, ɓay kanko waawi joddi. Amin. Haray o fewnana zurriya moɗon on, o artika en. Ɓe moƴƴuɓe, wano mooɗon e ɓuri mooɗon ko lonto en, yo Allah ɓeydan ko waajib. Amin, amin, amin. Ma haray ko mi faala hannde hollugol ɗo. Naam. Miɗo mari souci hannde moolanaaɗo. Ko ɗum woni on souci. E Qur'aana on, ko janngetee ɗum, sariyaaji ɗin golliree, Allah rewee. Few. Naa ko janngee waɗee fii faale goɗɗo. Pellet. Kono, so heɓi gaa baafude jannde. Si goɗɗo heɓii duuɓi ko yaata 10 mo janngude haa ɓuri, fena e Qur'aan. Haa hannde, ɓee journaliste ɓe meɗen jannguɓe ngal ganndal français, heɓaaki fewtuɗo mo wi'i moodi ko fenaande wonɗaa janngude Qur'aana. Ko ɓay ɓe anndaa Qur'aana. Si ɓe annduno, ɓay ko kamɓe woni interviewuɓe ɓe, lanndooɓe, karamoko jeyaata impliqué ɗo, yane si ɓenen karamoko ɓe wowlu. Kono ko interviewuɗo goɗɗo on lanndii mo, so fenii, ko on duwaa yeetaade mo ko fenaande wonɗaa wowlude. Ɗum ko go'o. Ɗiɗaɓel muɗum, e Qur'aana on, ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Allah on wi'i en ka Qur'aana. Naam. Wi'i Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, "Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika. Naam. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri." Naam. Ɗum ko suuratu Ali Imran woni aaya 159. E ɓe ɗum ɗo nde on firanay en ɗum ɗo moƴƴa. Haray ko honɗum woni nden ɗon. Jooni noon, si goɗɗo inni en Allah no jippini suuratu fii constitution e suuratu Shura, o inna en kadi wa shawirhum. Ko woni e ɓee ɗo wa shawirhum e Qur'an? Na ɗum ko Qur'aana noon, na jiiruɓe foto, ɗum ko jiitooɓe noon. Ko wa shawirhum woni jiitooɓe. Kono wa shawirhum ko jiiruɓe foto. Jooni goɗɗo inni en ɗum kadi ko suuratu Shura woni. Janngi ɗum. Yo on tigi yettita kadi faa heɓi ka Alqur'aana Allah no wi'i, "Fa waylun lilladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim, naam, wa waylun lahum mimma yaksibuna." Faami ko, malheur, malheur, bone, yani, woodani ɓen ɓe no winndira deftere nden junngo maɓɓe ngon, ɓe inna ɗum ɗo ka Allah iwri, fii yo ɓe wattitiro ɗum coggoloy fanɗu koy. Bone, malheur woodanii ɓe kon ko ɓe wattiti ɗon, malheur woodanii ɓe kon ko ɓe sottiri ɗon. Kala waɗuɗo ɗum, ƴetti Qur'aana o, hunnduko mum kon ukki e nder Qur'aana o, wi'a ko Allah jippini ɗum ɗo, ɓay Qur'aana gaynino jippaade, ñaawoore jeɗe gaynino jippaade. E ko ɓuri hersinaade kon fof, duuɓi 10 goɗɗo fena e Qur'aana, goɗɗo heɓaaki faljito mo. Ñande wootere o fena e Bible, sagata gooto yalta ina ko fenaande o janngi, naa ko woni kon ka Bible o janngi. E moodi ɗum ɗo no hersinani ɓe journaliste ɓe meɗen, yo ɓe janngu Qur'aana o, ɓe annda ko woni ka Qur'aana. On jaaraama fota. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On jaaraama, on weltanaama, yo Allah o malno en, yo hisin en, yo faamin en Alqur'aana on, artika en gollitirgol. Allahumma. Haray ko toriɗen Allah subhanahu wa ta'ala on ko yo malno en. Haray ustaas on weltanaama, on jarnaama. Haray jamaa on no nootaade, hiɓe seenaade. Haray ɗo hiɗen waawi nootaade ɓee ɗo kadi, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Ceerno Amadou Diallo wonɗo Solo Prima. Ko tooli mooɗon, naam. Haray mi weltanike on ɗon moƴƴa, mi weltanike ustaas ɓen no moƴƴa, Allah waɗan ɓe jotti aljanna. Amin, amin, amin. Ɓeydan hiwde ko peewi ɗo. Amin, amin. Koko ɓeyɗa maaki kon. Naam, naane. Naam. No yurmi fee. Naam. Makanera kaake no hocciiɗo e wowlugol fii Shura ko woni e Qur'an. Hara o anndaa ko ɗum signifie ɗum ɗo walla. No arten ka mawdu ga, arten ga, arten ga. Ɗum ɗo parce que ko ɗuma gootum non. Duwaka, Islamu duwaka meeɗaade normalement. On anndi ko faamoton. On anndi ko faamoton. Accee ɓay ɓe waɗani en ga mawdu, artiren kesin jiɗin ka mawdu ga, inchallah. Inchallah. Haray min ko lanndal mi mari on. Naam. Mi e goɗɗo. Mais ɓay min ko mi yeeyoowo. Layeede ɗo, téléphone e peeje courant ni. Naam, yo Allah waɗan en marchement moƴƴo. Allahumma amin ya rabbi. Naam. Jooni, goɗɗo ara sooda téléphone junngo am. 130 000 ma 140 000. Naam, yawne seeɗa, leero no muutaade. O ƴetta on ɗon, o yaha, o arta, o inna jooni o faala sansude, o hetta mbuuɗi. O inna noon jooni yam ƴettu 20 000 on ɗon wakkila. Est-ce que ɗum ɗon no dagani lan haray? Ko ɗum ɗon mari ngal lanndal ɗon mi mari. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. O inna jooni o hokki on 20 000 e prix ko waɗnoɗon kon. Haray ustaas en on faami lanndal ngal. Naam. Naam. Ɗon jooni, si tawi woni ɓe yeeyondiri, Si ɓe yeeyondiri gasi, ɓe yeeyondiri. Alaa ko ari wurti. On faami? Ko si tawi woni ella no woodi, o tigi ara inna ella no woodi ko mi yeeyi ma. Kono si tawi woni ko moodi koye mi ari jooni, mi jonne ɗum ɗa mi ɗumanno, ɗum ɗon on ko yeeyi ɗon jogii haaju on. Si o wakkilike, awa. So o wakkilaaki, aray mo jogii goonga. Haray ɗon ko yo ɓe faamondir, ɓe sulhondira, ɓe moƴƴondirana. Ko ɗum ɗon. Inchallah. Ɓe moƴƴondira, haray ko ɗum ɗon wiiɗen. Inchallah. Haray on jaaraama fota, Oustaz. Naam. Ɗo jooni. Naam. Ko mooɓugol makko, kanko Abubakar Siddiq, Qur'aana on. Naam. Ɗum ɗon, est-ce que o waɗanta en ɗum ɗon mawdu yeesoojo? Ɗum ɗo gasi. Leer men on mawtike. Naam. Haray tigi tigi sa wano ɓeeɗo karamokooɓe meɗen, wano ɓeeɗo sahaabaaɓe, si ko sago amen sa ɗum ɗo ko yo on ɓeydano en kadi moƴƴa. Naam. Yaññude fii maɓɓe on, wata wonu tun e mawdu gooto. Naam. Haray ɓay leer on mawtike, Oustaz, yimɓe ɓen no noddude. Naam. Haray si wonata ella bukitano ɗen e ɗum ɗo yeeso. Si ɓe noddi. En yaafo ɗon, hiɓe noddude, ɓe noddude, woɓɓe kadi seenike wernen ɓe, inchallah. Awa, bisimilla. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Na, alhamdulillah, ɓeyde ma ko moƴƴa, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon, yo Allah waɗu jikku men on jikku Seydina Ali, inchallah. Awa, so on yawnike no moƴƴi, naam. Wano juulugol ɓe sutorɗo imaamu ɓe sownditoto wano ɓe darni tere. Ɗo yo ɓe ɓukkino. Rakatal fajiri on. Ah, ɗum ɗon haray ko secret imaamu non ka, haray ko kala juuloowo. Ah, ka raka, ko habbe de faamondiren, ko rakatal fajiri on ka, ko goɗɗum ngo. Ka subaka, wano juulugol subaka ka feññinte ɗon. Ko qunut. Faami ka darnde timmere. Du'a qunutu suba on. Eyo. Yo ɗum non ko hara ɗum non timmun ɗum. Ko faala yo wallu en keɓen fayɓe janngayɓe o Qur'an, traduisa en français, hara enen kadi moodi en mari waawayɓe faljitude woɓɓe goo jagguɓe fenaande en ɗiɗi. Inchallah. Jaaraama. Ɗum ɗon no jokka, no woodi moƴƴa. No woodi fayɓe men kelɗuɓe on ɓe janngude, inchallah. Seke yo ɓe heɓu wota ɓe suuɗo, yo ɓe heɓu ɓernde, ɓe yaltata kene, ɓe wowla ko honɗum woni tigi. Gasi on anndi ɗum noon kadi ko njuɓɓudi ƴettante, wonaa nii tun. Eyi, ah, gasi. Ko njuɓɓudi ƴettante. Haray, haray ɗo jooni on lanndal mon ngal faamike, accee ɓe jaabo on lanndal ngal, ta ngal yejjite. Inchallah. Naam, Oustaz. Naam, ɓee ɗoo ko lanndi ko ñaawoore du'a o qunuutu subaka. Qunuutu subaka. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallam ɓe waɗayno qunuutu si ɓe yaadi jihaadi. Naam. Ɓe yeeyi ɓe waɗay qunuutu. Kono noon ka julde, wonaa saa'i ɓe juuli o ɓe waɗata qunuutu. Naam. Woɓɓe ɓen no woodi sa waɗaali qunuutu, ɓe inna julde nden timmaali. Sa julni ɓe waɗaali qunuutu, ɓe inna a julnata ma julta ɓaawo maɓɓe. Ɓe alaa dalil. Nulaaɗo wonaa sowno o waɗayno qunuutu. Ko si koye jihaad ɓe watta qunuutu. Ko si haaju yani. Si haaju yani. Naam. Haray ko ɗum ɗo woni telen ma on qunuutu. On jaaraama fota, mi weltanike on, yo Allah yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray leer men on ɓe signali en ga wondema eɗen luttiri minitaaji 5. Haray ɗo, Oustaz, ɗo tigi tigi on hewti ka wonɗen e waynaade. Haray ɗo ko weltanagol jama on fota, weltanooɓe ka laawol kisal, weltano on onon kadi e oɗo mawdu'u. Naam. Haray sugu ɗiɗo meɗen yiɗi yo yanñan en ɗiɗo moƴƴa, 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 moƴƴa. Naam. Yo jama on watta yila faama fii ɓee ɗo sahaabaaɓe. Tentini non ɓee ɗo Khulafa'ur Rashidin. Naam. Haray ɗo, ɓayru ko fii laamu e fii lontal woɓɓe e men woni e yewtude fii mum. E hino ɗo on holli ko honno ɗum gerdetee. Yo Allah on arsiku en ñembugol ɓee ɗo. Si ɓee ɗo ñentinaama, ɓe ñembaama, haray marsi. Naam. Yo Allah o moƴƴinan en ɗum. Naam. Yo Allah o moƴƴinan en enen wo e laamiiɓe e wo, o waɗanan en fow moƴƴingol, o waɗana en golle ko nafata en aduna e laakira, o danda en ko lorrata en aduna e laakira. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray ko tooli mooɗon ka Bañan Technology Service, meɗen joganii on duɗe. Service on ko wonɗo e wallitaade no jama on janngira. Kala ko on tigi woni, men moƴƴinanay mo duɗal ngal ka o woni ɗon, hara o fiinoto, o dartay, o rewto. Haray ɗum ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray ka laawol kisal, kañum kadi jama o weltanaama, tolnaama kadi ka laawol kisal. Oo ɗoo audio mo jenti ɗon, partagé mo moƴƴa yandi. Haray numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray jonnon jama on numéro mon on, Oustaz, hara ɓe waawoyay on noddude, ɓe ɓeyda faltaade moƴƴa fii ko feƴƴi ɗo kon e ko fewndi kon, inchallah. Tafaddal ya ustaz. Aray ko ni e woniri, inchallahu, ɗo en gay Siddiq yewtuɗen seeɗa fii mum. So kono en yewtalay ko mooɓi telen ma Qur'aana on ko mooɓaa ko. Piiji goo buy ko seeɗa yewtuɗen e muɗum. Hara yewtere nden, en aroya e yeeso goo, si Allah jaɓi, e ɓeydoygol fii yeeso. Inchallah. Haray e ɗum ɗo, min kadi ko min Mouhammadul Amin Ibn Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da'wa Usuluddin, Jamiatul Islamiyya Al Madinatu Munawwar, wonno waɗde yewtere nden ɗo. Numéro téléphone an on ko 622 21 11 98. Na fillitema hara ko doy, hara winndooɓe winnday. 622 21 11 98. Haray ko ɗum woni numéro an o. Inchallah. Haray kadi so yiltike ka laawol kisal, numéro maɓɓe on kadi no ton. Inchallah. Innde maɓɓe nden no ton. Honno no ɗon ka laawol kisal. O yahay tun ka Facebook, winndon laawol kisal. Ko aaji ɗin tun duubul ton. Haray on suivay ɗon, on no darsu on ɗo, o fow makko tentini non onon arnooɓe ɓen tawi fuɗɗaama. Inchallah. Naam, ko noon haray e ka radio ɗo wonno ɗen waɗde yewtere no maakirɗon noon. City FM haray journaliste men ɓen en jarniiɓe. Haray ko City FM 88 88.1. Point 1. Wonno waɗde yewtere nde. No maakirɗon ni haray ko ɓe journaliste ɓe meɗen. Naam, inchallah. E haray e Kadiatou, kañum e Maymuna, kañum e Ishaqa. Ko ɓee ɗo wonno e waɗde no wo faawen faamondirde. Inchallah. Haray en duy ke weltanike ɓe, Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Torki Allah lokkore no waɗen aduna e laakhara, yeɗen jannatul firdaus. Amin. Ya Rabbi, yo Allah moƴƴin fii meɗen aduna e laakhara. Amin. Yo Allah lanɗo gooto on waɗu barke e meɗen. Amin. En torki Allah ballal, yo Allah wallu en e leydi ndi. Amin. Yo Allah ittu o luutru woopor. Amin. Itta sattendeeji ɗin e leydi ndi. Amin. Yo Allah lanɗo gooto on fewnu julɓe ɓen e ka diina. Amin. Ɓe jokka goonga, ɓe jokka diina kan. Amin. Ɓe yiɗa jon diina. Amin. Allah en jokku Qur'an. Amin. Jokken sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Tertoɗen ko nafata en. Amin. En torike Allah, yo Allah lanɗo gooto sellin en. Amin. Danda en boneeji ko woni e yiilaade e leydi ndi. Amin. Jaabina du'awji wonaaɗi e du'eede ɗi. Amin. Yo Allah wallu julɓe en kala ka ɓe woniri aduna o. Amin. Yo Allah wallu yimɓe Filistin ɓe, ɓe hetta Baytul Muqaddas. Amin. En torike Allah, yo Allah lanɗo gooto wallu ɓe. Amin. Yo Allah wallu ɓe, walla en, okkora en fof no waɗen aduna e laakhara, yaɗen jannatul firdaus. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بارك الله فيكم. آمين يا رب. جزاكم الله خيرا. آمين يا رب.